yamde jeeɗiɗi silmaji capantati woni Dakar lamorde Sénégal waktuji ɗiɗi fawi hen to Paris lamorde France. Amadou Barouba. tedduɓe heeɗiɓe refi fulfulde jamalla wale mon bismilla mon e ley kabaruji ɗi hande ko alkamisa nogas e jeenayyi e lewru jeeɓuru hitande ujunnaji ɗi e nogas e joyyi to leydi Burkina Faso waɗi yontere hanki alarba ko ɓuuri siwilen temedere mbara hakkude gorgaji e dori kono Burkina Faso e VDP en tuma waɗude ɗi wargoji hayso tawi konngol laamu nanaka tafon eɓe waraɓe rewɓe worɓe nayeɓe ha e sukaɓe wambeteɓe ana tawa hanki alarba horeɓe CEDEAO potti to Lagos leydi Nigeria ɓe mawnidi duuɓi capanɗe joyyi nde fedde CEDEAO Bola Tinubu horejo Nigeria ardiɗo fedde nde kadi noddi peeje ɓamtude nde fedde waɗe sukaɓe ɓe ɓeyde nattinede hen ngol mawningol waɗi koye saaha mo CEDEAO jogui caɗele ma en gartu hen to leydi biyetendi Guinée ñawore wulitande Aliou Ba taƴama hanki jukkoje arandeje ɗe cellinama e dow o lundiɗo laamu ngu ɗum woni duuɓi ɗiɗi kaso miijoji kewɗi jalti ɗum ko guila e awokaɓe makko ɓen ha e yimɓe fedde dawro nde o ardi ma en gartu hen tedduɓe bisimilla moon on calminama on jettamon juurama bisimilla moon e ley kabaruji ɗi to leydi biyetendi Burkina Faso puɗɗortoɗen yontere faltinde ko ɓuuri siwilen temedere mbara e nder guure kewɗe commune Dori e commune gorgaji diwal Sahel ni wi CDN ɓe radio France International haaldi kono koɓe Burkina Faso e VDP en immiɓe aribinda fade Dori tuma warde ɓe siwileɓe laamu Burkina Faso ala ko haali tafon eɗe tuume eɓe waraɓe ana tawa rewɓe nayeɓe e sukaɓe hecciɗɓe nate e vidéoji yoga eɓe waraɓe ana jirlo e ley médiaji renduɗi Abdoulaye Dikko debbo am e ɓinguel am ngel lebbi ɗiɗi mbara ni sedori o gorko edu RFI mette mawɗe matete e konngol makko ngol e wi makko bandi ko debbo kañum du e ɓinguel mum ngel ɓurali lewru mbarama e nde fiyande ndemo waɗali sikke feyi kono Burkina Faso e VDP en gaɗi mi dogu waɗi so ndenimi mo jokkini hen e ley galle am yimɓe sappo e ɗiɗon mbara ni wi seede goɗɗo mo wuro mum hippa rewɓe e sukaɓe e tawtude worɓe nayeɓe fo ana tawa hen mo holliti min e ley suudu ɓe tawi kam ɓe pelli caamumi ɓe cikkumi maayi ɓe bitti ngol yo konngol o nayejo mo duuɓi capanɗe jeɗɗe ko fawi jettoje Allah mi barmi jonnon mi maayali mo timminiri janta makko immade tafagu yottade nobiyol ko foti yimɓe temedere e joyon mbara ni wi cahiɗo diwal ngal goto e wi makko limore nde ana wawi ɓurde ni hewde e wi seede goto kawruɗo sutura ɓe yimɓe won gayka ko yimɓe sappo gaɗa e mum won gayka gokka du ko foti yimɓe sappo joyne gaɗamo e mum e wi o seede ni tan ɓeɗo yimɓe fof cuurira kono koɓe VDP en Burkina Faso immiɓe arbinda faade Dori tuuma waɗude ɗi wargoji yontere ƴaɓɓine nde ngal diwal Sahel ya garta ana tiiɗi saabe rafi ndenagu tafon konngol lama Burkina Faso fof nana ka eɗe tuume kese ɗum ko toon to leydi Burkina Faso